Ɗum noon kuccondirɗen koye musidɗo men Adama Ba, o jeeya ko cuuɗi men Mbanane, eɗen nganndi Mbanane woni ko hedde Boyinaji. Adama, joni joni o holto tini ɗon? Faboli. Kono kon ɓennuɓe. Tini ɗon ko bangge Mali to. Hol caɗele ɗe kewɗon heɓde toon to bangge Mali to? Joman leydi en ɓe. To bangge feƴƴere e to bangge gese e ko nandi hen. Ɗum heewi wonde caɗele ɗe. Joni holko mbasiyta bandiraɓe agaɓe yahoɓe toon ɓe? Annene musidɗo mbiyeɗa? Idi Sy. To jeeɗa Mbanane. Annene toon tiniɗa. Mi yiya aɗa jogui mborton keccon. Joni ɗum ɗo beela ala caɗele keɓata e lawol ngol? Mborton ko? Ala caɗele keɓata. Eyyi, welnorani ni mborton ha to paaɗa to wonta hunde musde seeɗa. Ne musde. Ko saabi on kewani jogade da saretaji no fulɓe bangge toor mbaɗata ni, sono egga eggida e galleji, onon ko noon tan eggata? Ko galleji mbawa toon yaade. Galleji mbawa toon yaade. Ɗum waddanta mo onon tan jahata. Wadde a jarama. Yo Allah wat janji. Amin.